ene rendini en aduna enɗam aɗa nani toon aɗa nani to galle mum toon ko poɗɗa yahande ngara mbiya garnomi ko salmindema e jokkude ma enɗam mboɗo jogui haaju ko on wima bisimilla jangga fatiha jangga salatu ala nabi koye khutba gonɗa sa gayni mbiyamo ɓiyen gonɗo ɗo mboɗo yiɗanno ɗum ɓiyam maaɓi kaari to am mboɗo yiɗannomo ɗum sabu Allah e nelaɗo mum so ala gadiɗo mi hen baaba ñande hen kanko ɗimmita ƴamowo woni joom khutba gadano on baaba haade jabade yo janggu kanune fatiha e salatu ala nabi so gayni so rokkanmo o wiyamo ala mo tawɗa hen arani ko poɗɗa arande bisimilla ma min batti e juuɗe ma ɗi khutbaji ɗiɗi kanƴi gadi ɗum gasa heddo khutbaji to kumal ñande hen noon ko baaba o jibindo ɓiɗɗo debbo on adoto khutbude ɗon so jooɗama on kanu rokkirta ɓiyum noddat yimɓe tan ɓe tawe koɓe seedeji kanko hoore makko wona ceerno tan humata dewgal debbo ala wona ɗum tan mo kala humanta ɓiyum debbo mo kala jeeyi rokkude ɓiyum debbo julɗo fof nene wawi kuma humde ala mo wawa ɗum saɗa rokkira ñaagotoɗo waliyu gorko on kaldata a janggat fatiha ha sella jangga salatu ala nabi kaala e pular ma e wolof walla e bamarankore walla e tubakore kala ɗemgal ngal nanodirton mbiya ɓiyam kaari mi rokki ɗum kaari ɓi kaari e dow teŋe koɗɗe ni wali debbo kanum wiyatani wali gorko kanum ne jangga fatiha e salatu ala nabi salatul fatihi hen ɓuuri o jaabo mi jaɓani kaari dokkal ngal dewgal humima on saabi ɓamta juuɗe ɓe nduwo o wi ɗum ɗo noon baaba jibindo ɓiɗɗo o ene ƴeewa ceerno joom barke moƴƴo o anniyo barkinorademo yo on lomtomo e rokkirdemo ɓiɗɗo o e rokkude ɓiɗɗo o yo lomtomo kono kay kanko o lomtoto wona omo jooɗi tan garɗo fo human ala an suɓata aɗa yiɗi lomtindemo so ronki ɗum o jooɗoto tawe o jeeye e seedeji he aɗa wawi widemo noon mi lomtinima rokkanam ɓiyam o on sa kanko o jangga fatiha salatu ala nabi so gayni o timmitina aya alqur'ana ko wayno subhana rabbika so gayni o wi kaari ɓi kaari en dokkimo kaari ɓi kaari e dow teŋe poɗɗe ni yimɓe fof nana wali oya jangga fatiha salatu ala nabi aya alqur'ana wiyami jaɓani kaari ko heddi ko tawa ko fof werte juuɗe ɓe fof ɓe nduwo o wi selli yeewe aleyde on saadu on saadu ɓeɓɗum wonde saggere emne wonde saggere kawɗumen ceerno Ali te ɓoki jawe mimomi mbiɗo jiiɗi juuroyade
saggitede jiyara ri saggitede noon e jiyara o wi ceerno mo jahata o wimo ceerno mo jahata ceerno baro radiyallahu taala anhu kañum woni ceerno alhaji Seydou kono woni ceerno alhaji Mouhammad Saïd jiyarma on moƴƴi jiyarma on moƴƴi Allah waɗi jaami garmi e jiyara he gonmi ɗon min gaddi kanko ceerno ɗo min gari haɗo ceerno ɗo kanko ceerno Mouhamadoul Mansour jooɗi ɗo ɗon ñanden jewte kawnide o wi o yewtire ñande hen jewte kawni kanko ceerno men oɗo jaati kanko o ceerno men jooɗi o yewti en jewte kawnide min jettirɗen Allah o wi jettiren ɗum Allah jettiri Allah emin jettiri Allah ɗen jewte gila on satu noon min kam gurdamam ɗam kanko ceerno baro radiyallahu taala anhu e ceerno ma Seydou ceerno Alhaji Mouhammad Saïd ɗo gonmi fof kamɓe mbaɗimi ɗon somi ari Dakar tawi ɗon ceerno baro no wiiri fof kono noon mbaɗirtumi tawi ma Seydou ɓeɗon sila Haji Mouhammad Saïd no wiiri fof noon mbaɗirtumi gila nden ha o saha yettode wonni Allah koye ɗum min gonmi gonmi min ñaagui Allah noon mbiɗa ñaagui Allah barkeji mabɓe e barkeji moon Allah ɓeydata moƴƴere nde Allah ɓeydata moƴƴere nde Allah hawrinten tamgal nde Allah hawridinteɗen tamgal sabu Allah e nelaɗo hetinde almudagal kadi e gondigo e ñagade Allah kadi nde Allah tonguitta koyɗe ɗe nde Allah tonguitta koyɗe ɗe e jiyaruji ɗi ɗi sabu Allah e nelaɗo Mahmoudou ni o bina salmina dentogal fof ne salmina kam fof ɓe juuro ɗum wonno haaji makko allahumma salli ala Muhammadin bisimillah كنا نسمع به ɓe mbi kamɓene addunoɓe ko juurade ceerno ɓe nani eɓe kewno nande ceerno ومعجبين به o wi kadi alhaali ceerno kadi koko man ganduɗa ene yooɗiɓe no feewi فلما أتينا وافق ما كنا نسمع ما رأينا o wi Allah hoddiri noon nde ɓe ngari e batu ceerno ɓe tawi ceerno muñen ceerno man joɗɗen nde ɓe ngari e bati ceerno ɓe tawi ma no ganduɗa ene ceerno e koɓe nani ranno ɗum ko henna نلتمس من بركته صالح دعائه o wi joni noon o wi eɓe jiilo e ma no ganduɗa saabu barke manan ceerno duwaw mo ganduɗa e barkeji muɗum nde Allah rokkataɓe moƴƴere alhamdulillahi rabbil alamin ceerno ne wiiɓe ene yetta Allah ceerno wi yo Allah yoɓɓe kamɓe ne yoɓodira e mabɓe saabu moƴƴugol jikke mabɓe o wi haalama moƴƴude jikke to Allah e moƴƴude jikke e to jiyaɓe Allah ko ɗum dewal Allah o wi noon martabaji fof hunde fof ko jiiɗa ko Allah jeeyi ɗum ما ترى شيئا إلا وهو مرتبة من مراتب الحق سبحانه وتعالى o wi ala hunde hay hunde nde jiyata so wona ko ɗum martaba e martabaji Allah subhanahu wa taala يتجلى فيها بما شاء لما شاء o wi omo feeña e martaba he omo feeñira e muɗum ko muuy e nde o muuy ɗum فمن وافى تلك المرتبة وإن كان حجرا يلتمس البركة من الله ألا ذلك الحجر يرزقه الله ذلك o wi kala mo ari e manon on martaba Allah faandiɗa martaba Allah o hay santo tawi ko ɗum hayre aɗa andi ko ɗum martaba e Allah faandoriɗa ɗon Allah e nden ɗon hayre ko garɗa ko henna ma Allah humtani ɗum ɗon بقوله صلى الله عليه وسلم لو التمستم البركة على حجر لوجدتموها aha o wi omo dallinori e ko haali ko konngol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kanko wi hayso tawi ko barke woni ko ɗaɓɓirɗon hayre on gari e hayre oɗon ɗaɓɓiri e hayre nde barke to Allah o wi on tawat ɗon barke mo ɗaɓɓotono ولا شك أن الكعبة المشرفة خلقها الله لأجل رسول الله صلى الله عليه وسلم o wi sikke ala hay goto kam saggani e hoore muɗum wonde manon ganduɗa hajarul aswad ɗo kaaba ɗo tagirako kaaba o e hoore muɗum kaaba o e hoore muɗum
tagira ko sababude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ne anda ɗum ولكن o wi kono noon طاف رسول الله صلى الله عليه وسلم به a yi kanko kayre fo kaaba o fo e tagirede saabu makko o ari omo wango kaaba o kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam لأن الله تجلى بهذه الصفة في الكعبة فلذلك طاف رسول الله الذي هو لأجله خلق الكعبة o wi nde wonno ko ɗum Allah tabaraka wa taala feeñiri e on ɗon martaba addimo kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wangi ɗum wonde kaaba taga ko saabu makko ne iwani feeñande Allah ɗon nde henna o ara ɗo taaro ɗum ɗon ولا شك أن حجر الأسود حجر فقط o wi sikkene kadi ala hajarul aswadi ko hayre tan ene anda ko ɗum hayre tan خلق لأجل رسول الله صلى الله عليه وسلم خلق لأجل رسول الله صلى الله عليه وسلم خلق o wi ene andane kadi hayre nde tagira tan ko sabude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam فكل الموجودات waɗi noon kala ko jiiɗane wooda وجدها الله لأجله صلى الله عليه heɓe yananede Allah wonniri ɗum tan ko nde sababu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum ko kala ko wooda ko jiiɗa fof ko ɗum وسلم وقال من يعرف هذا الحكم o wi ene haali ɗo mo ganduɗa ene andi nden ñawore ما خلق الرحمن شيئا لنفسه سوى سيد المحمود وهو حبيبه وأوجد باقي الخلق تعظيم حبه o wi manum ganduɗa on ne haala e ko yimata ko o wi Allah subhanahu wa taala o tagirani sababu nde makko hay hunde so wona nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o goto ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tan goto woni mo tagiri sabude makko kanko Allah tabaraka wa taala kala ko heddi e ko taga kala ko heddi e ko wooda kala ko heddi e ko yiya tagira tan ko sabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ولكن لما تجلى الله سبحانه وتعالى لحجر الأسود أن يكون يمينه قبلها رسول الله صلى الله عليه وسلم o wi kono noon nde nelaɗo nde Allah tabaraka wa taala muuyo makko dogi e manam ganduɗa ɗo hajarul aswad ɗo o wi ko ñaamo makko e leydi kanko Allah tabaraka wa taala o wi hajarul aswadi nam kanko Allah tabaraka wa taala o wi hajarul aswadi woni ñaamo makko e leydi he ko ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ari ene ɓuuco ñaamo Allah ngoɗo hayre ɗo nde wonno ko ɗon mana ganduɗa o muuyi fende tagira ko saabu makko فلأجل هذا o wi sababude ɗum ɗo henne noon إذا أتوهم so tawi jiyaɓe Allah ɓe ngari يريدون هذا العبد الضعيف الفقير eɓe ngari faandade manam ganduɗa musidɗo mabɓe oɗo ene jiyaɗo Allah oɗo يلتمسون البركة من الله عنده ɓe ngari ɓe mbi eɓe ɗaɓɓi barke mone ummoroɓe to Allah ɗo oɗo jiyaɗo Allah moɓe faandi لكونه مرتبة من مراتب الله saabu andudeɓe manam ganduɗa ko martaba e martabaji Allah o hollino en hunde fof ko jiiɗa ko martaba e martabaji Allah one ko martaba e martabaji Allah سيجدونها إن شاء الله o wi ɗum waɗi manam ganduɗa ko ɓe on haaju moɓe ngari ɓe tawat ɗum ɗon so Allah haaji saabu ɗon Allah woni من الله لا من عنده o wi ɓe keɓata ɗum koto Allah wona moɓe paandi o koto Allah ɗum heɓirte نسأل الله أن يحقق رجاءه إن شاء الله o wi joni omo ñaago Allah noon jorto mabɓe ɓe jogii haɓe paandi ngo yo Allah tabitinen ɓe jorto ngo rokkaɓe ويقضي جميع ما في قلوبهم من الحوائج o wi ko noonne kadi eɗen ñaagui Allah nde humtantaɓe dendagal haajuji moftiɗe becce mabɓe ويبعد عنا كل ما يباعدنا عن محبة الله ومحبة رسوله ومحبة أمر الله ومحبة عباد الله الصالحين o wi ko noonne kadi eɗen ñaagui Allah tabaraka wa taala nde woɗɗitinta en dendagal kone woɗɗitina en yidde Allah e nelaɗo muɗum e jiyaɓe makko moƴƴuɓe ɓe henna وألا يحجبنا أنفسنا وألا يحجبنا أنفسنا عن غيرنا o wi eɗen ñaago Allah nde pittali meɗen birnata en e dow e gatana meɗen pittali men ɗi birnata en e ko wona en ko من كان نفسه حجابه فقد ضل سواء السبيل o wi saabu ɗum neɗɗo ne foti ɗum moolade Allah saabu so tawi an pittanuma woni wirgallo ma kisa andu a majji lawol tan ana yeehi لو حجبتهم نفسهم لما جاءوا لهذا العبد الضعيف الفقير o wi kamɓene omo yettaniɓe Allah saabu Allah walliɓe pittali mabɓe birnaniɓe sinno pittali mabɓe birnunoɓe ɓe arata salminde o jiyaɗo Allah yonannoɓe koye mabɓe tan
جعل الله وإياكم من صالح أمة محمد. آمين. ويوم دعاء الله واد إن ودا بكوي برب سباد اللي نلاد الله جيدن صلى الله عليه وسلم. ومن الذين تمسكوا بالسنة وعضوا عليها بالنواجذ. yo Allah wattu en waɗa ɓe ngannduɗaa koye jeyaaɓe suɓaaɓe nanngirɓe sunna manan ko tiiɗi e mumen haa ŋakiri ɗum ñiiƴe mumen. وأن يجعلنا من تلك الطائفة المذكورة منه صلى الله عليه وسلم أنهم لا يزالون يظاهرون على الحق حتى تقوم الساعة. o wi yo Allah wattu en waɗa ɓe e manan fedde nde nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam haali nde wiide wonde serata e leñolam he henna fedde nde ngannduɗaa ko ɓe wallondirooɓe e dow goonga eɓe maano tembodira e dow goonga eɓe maano ngannduɗaa gonda e dow goonga haa darga daroo nden fedde nde ene aduna o yo Allah wattu ene nden fedde. وليتحقق فينا قوله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه فأنا أدعو لهم ما أحب لنفسي جعلنا وإياهم من خاصة أهل الطريقة التجارية. wi aha kadi maano ngannduɗaa mbele haa gonɗo e meɗen konngol nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi manan julɗo gonɗinta sellugo liman sellata e muɗum so wona nde o wawa yiɗande musidɗo makko julɗo kala komo yiɗani hoore makko ɓayri ko noon wiya ha joni mboɗo jokki duwawa mo ko jiɗanmi hooram ko kamɓene mboɗo yiɗaniɓe ɗum holɗum yo Allah waɗam tijjaniyanke yo Allah waɗɓe tijjaniyankoɓe ويفتح الله علينا وعليهم. yo Allah uddit min yo Allah uddit ɓe. وجعل لهم تجارتهم هذه وتجارتهم تلك لم تبور. o wi omo ñaagui Allah ngu julaagu maɓɓe addunguɓe ɗo henna nguyenna e julaagu ngu ngannduɗaa juleede e aduna faaroya koto laakara to ɗiɗo julaguuji ɗiɗi woto Allah waɗɗe contuɗi yo Allah waɗɗi jarɗi jeeyaaɗi o wi waɗa en enen fof ɗum ɗon o wi enen fof yo Allah waɗan en julaguuji men ɗiɗo e aduna e julaguuji meɗen ɗi to paaɗen ɗi laakara fof contaani ngona jarɗi toniiɗi o wi aha en manan ngarti haa e alhamdulillahi rabbil alamina. ما أنتم أهله ونرحب بالوفد ومن حيث أقبلتم وإلى أن تقفلوا إلى الأهل نرجو لكم من الله السلامة ولهؤلاء المجاورين هم جار لنا وإخوة في الدين وإخوة في السكن وكلهم نشكره ونسلم عليه ونرحب به ونهنئ الأخ داود على أن آواكم وصرتم منزلا له وصار منزله منزلا لكم الحمد لله على هذا ونشكر الجميع. بكمل من جت الله إن لا رمودم أبي ما نجت تيرنا أبي بسمي تيرنا أبي بسمودي تيرنا إما نجندو داين كو أرضي كوين أبي بسمودي تيرنا إما نجندا بتري بيكو eɓe man ganduɗa kabra ceerno ne kadi alhamdulillahi moƴƴugol koddigo mabɓe kamɓe e man ganduɗa henna musidɓe ceerno tawi ɗo henna ɓe henna eɓe man ganduɗa henna kabra ceerno moƴƴugol ngun koddigo eɓe jetta Allah ne kadi eɓe jettana man ganduɗa henna dawda Allah nde Allah waɗi man ganduɗa henna nokuyel mum ngel woni moftirde ceerno e oɗo henna jamma eɓe mana ganduɗa henna mbiyamo hani an laka aywa ko moƴƴere nde kanduɗa yo Allah fandinani hani julɓe fof mana ganduɗa renduɓe ɗum e moɗon. أئمة الدين هؤلاء أهل المذاهب. محمد صلى الله عليه وسلم يون لن يوخ amma moñato fon kañum montor mum jawe muɗum ɗum ɗe gueɗe fof machine mum ɗum fof ne wawi wattede e teñeta nega radio bi biñoy laaj monteur bi buñ sikkire lal bi biñoyle yëpp mun nañu ko bool ak can bi rek mu doon can ɗum no dagui nde haaletede ñande rokketede no haale dagui tan mais loolu dagan na ñu wax ko dañu koy joxe dinañu ko wax dana dagan na so wiyama holno teñe foti suñu nee can bi ñaata mbiya ko kolce tati walla ko ujunnaji tati nga ne ñetti nag walla ñetti junni e magnétophone jarowo kaza ak monteur bu jar nangam e monteur jarowo kaza ak monteur bu war a jar nangam e jawo jarowo kaza ak benn lam boo xam ne dina jar nangam
ceen jaroo kaza ak ceen boo xam ne nangam lañu ko war a jaay e fekkere jaroore kaza ak jaaru bi nga xam ne nangam lay jar ɗum woni teŋe ɗe nee na lii mooy can bi selli nee na wér na léegi am na lépp so ronki ɗum boo fekkee nag loolu amul o ndarta o moofta nee na mu wut ko mu dence ko o ɗacca haa ñande huma mu bay bee bés bi nga xam ne kanañu seen diggante ewa teŋ e dow teŋe ci kaw can so yiɗi on jamma so yiɗi o tottira fof boo fekkee sax ñax na boobu guddi mu génn lépp moo ko dencoon mu joxe ko kono noon dagaaki noon humetaaki so wonaa ɗum waɗe waaye nag pergan mi kañ ñu ñu takk seen bi kay bés loolu ñëwee de bés mu indi rajo nangam ñu lim rek dagotaa ko nee na kon du dagal mukk ma ndewnen diine men laawol de fokka ñu awlo suñu diine bi yoon de so tawiine kadi julɓe ndenndi kumii dewgal so fekkee ɗon julɗi ñoom dajaɗonañu ñu takk ab sey namnama no teŋe foti naaji nañu cambi ñaata la ɓe mbi teŋe ɗe ko ujunnaji sappo ñune cambi fukki yunne la dewgal humama e dow ɗum nena cambi sey bi ñu takka ko ci kaw loolu tawi noon joom galle o waɗi toon ujunnaji temedere fekke nag borom kër gi da defoon na ko téeméeri junne ɓe jiiti loolu ɗum nangata daande debbo ñande ceergal neena loolu li mu fa def lu jiit li muy téeméeri junne boo ko fasee daal loolu ala ñande ceer soɗo ceer hay so debbo ona yalta ne boo fekkee jigéen bi dina génne fekkee ñu ngi fase kenn di ko laaj loolu di jàpp jigéen bi mu ala yaani kenn du ko laaj ala ko nangata daande debbo du jàpp baati jigéen bi kon nangatamo tan koko innano ñande heen wonde woni teŋe ne lu koy jàpp moo di ci doon keroog daal mu doon can li ñu dégg ko ɗum so debbo totti ɗum walla bamum debbo totti ɗum tan daande debbo o laaɗi nee na loolu bu ko jigéen bi joxe walla baay jigéen bi joxe ko rek baatam seet na rek ko heddi ko rokkunomo e jawɗi ko ɗum enen laawol men ala heen saria yiyani ɗum tinani ɗum nee lu desiri mu ko mayoon ci alal loolu suñu yoon nekku ci saria gisul loolu ñun diñu wax loolu so yiɗi ɓe noddodira so yiɗi goɗɗo kumanɗomo yoɓana mo bu leen neexee ñu woowante ci yoon ñu waxtaan walla boog keneen takka ko mu fayal ko loolu seen diggante la ñun suñu yoon ne ko wa amma l'islam kam teski tan koko haala waaye l'islam daal li mu jàpp daal moo di li ñu wax kër li ñu takka sëy ko huma e dow mum ko li nga xam ne ci kaw loolu la ñu takka sëy ba daal loolu la l'islam ko haalaka ɗon ñande heen l'islam limata lépp li nga xam ne waxuñu ko foofu keroog mais l'islam duy lim loolu di compté loolu moom kono ñande fof jiya waaye nag bés mu nekk nga gis ewa yimɓe njooɗo nit ñi toog kuma dewgal ñu takka sëy wiye no teŋe foti ɓe mbiya ujunnaji tati ñu ne can bi ñaata la mu ne ñetti junne so dewgal dilloyino si demee bee sëy bi yëngu na joom galle winda kayit ha heewa borom kër gi daal mu bind kayit bi mu fees del mi waɗino ɗum mi tottino defoon naa lii joxe woon naa lii mu lim bee mu fees mbiya julɓe ndenda nga gis julli yi dajalooti nodda baam mum debbo o ñu woo baayu ndaw si ɓe mbiya mo yob kaalis janano ne ko fay xaalis jàmbur de saɗa yiiɗi heɓtude daande so fekkee bu nga jël sa baas doom andi kay ɗum ko fenade xam nga lii kay fen la kamɓe koɓe tawaka holko ɓe namnoto ɗum waaw ñoom nag mais fekkee wuñu ko woon li tax ñu dajale pour laaj loolu lu tax saria tawanoka hollanoka saria holko waɗi eɓe ñaama yooyo wonuñu ko woon saria lu tax ñu di ko kilele loolu ci kaw jàmbur tafere rek ɗum kay ko saria annduno ko ɗum ɓe mbiyata yo debbo o yob so gasi yobde ɗum tan naggat en mais na li saria xamoon kay moom kay la ñuy laaj ndaw si boo ko joxe rek jeex ko heddi ko hakkude maɓɓe ɓe des mu ngi seen diggante ko ñamade hakkude maɓɓe nee na bor la bu nekk seen diggante ñoom kono o naggat edda kay waaye kay mu ngi ci yedde kay jàpp yeddam kay inchallahu taala nga xam te di ñii la ci wax dégg ngeen ko de dina fi bari nag
may jikkat debbo ne o nee na jigéen yi tam sore sama e sunna boo fekkee denc nañ ko ci sunna dewgal waɗama e sunna nee na sëy yi def nañu ko ci sunna heddi debbo na yaha suudu li ci des nag jigéen baa ngi dem ci néegam ɓe gadda bawɗi te indi seeni ndeng e fasikeɓe ak ñi faasike ñu xam ñoo leen ko tuggal walla ñoo leen ko lam e rewɓe e worɓe ak jigéen ak góor yëpp ndewa e makko e poɓɓa ñu toppa ko di taccu ɗon nde fatiha salatu fatiha ala ɗon nee na foofu de fatiha nekku fu salaatul fatiha nekku fu la hawla wala quwwata ɓe duusamo ha galle minen ñu gumbe ko belɗi kër ga hoto barke woni ɗon waaw ana barke nag barke fu mu war a jaar be génn ci bii sey fan lay aw ko hanno nee na li waroon ɓe kiña wuro ngo fof nee na ñuy seet jikka bi yëpp ma gure catiɗe ɗe walla jikki yi wur yëpp haɓe daña debbo bawɗo wiide dañu am jigéen bu mun a wax ni min gila nanmi de suudam faade hannde mi meeɗa suutade mi meeɗa serde nde joom gallam man bi ma duggee suma néeg ba tey nangam ci at musuma faj suma néeg kenn tàggalewuma ak suma jabar ci xeex walla leen musul am suma jikkar kay so dañi on yo nee na bu ñu amee kooku nag ar nawan min ɓinguel amen ka yóbbu ñu suñu doom bi beele Allah na waɗanamo no waɗanma def yàlla defal ko ñu mu la defal o nanga junngo makko nawa kooku jàppa ci la xam yóbbu ko ci néegam kono ngamri e poɓɓaani waaye nag jom ñi fecc ak ñi tacc ñoo koy yóbbu so tawi ona yettoyima suudu makko o fekkee nag jomno ɓe àgg ci néegam nag yo taw o yooɓama konnguɗi kanko debbo o yàlla na fekk ñi ñu dénk ko ay kaddu yu rafet mo tawoyɗa o ko joom galle ma ki nga fekk ji kat borom sa borom kër la kala ko yamirma golla lépp lu mu la diggal kat def ko on ne so ari kooku itam bu ñëwee ferte yimɓe fof nee na léegi tàggoon ak ñëpp o wiyamo salli ko mu ne ko jàppal kamɓe ɗiɗo ɓe calligino ñoom ñaar ñu jëf seen jàpp bu rafet mo daroɗo seram ɗo juulen mu ne ko taxawal ci sama wet ñu julli ɓe juula darɗe ɗiɗi nee na ñu julli ñaari rakka ñoom ñaar so ɓe gayni ɓe calmini bu ñu silmalee julli bi o wimo miɗa du'o an aɗa wiya amin mu ne ko léegi man maa ngi ñaan yow nga naan amin o wiya kalifa mu ne ko suma sanga bi o janga fatiha e salatu ala nabi mo wawi fof mu jàng fatiha ak salatu ala nabi bu mu mun o wiya kalifa mu ne ko yow suma sanga bi korguel ma ngel ɗo nee ko sa jaam bu jigéen bi an harminnono kam ɗo am ɗo harminnono ɗo am ɗo hanki an daktani ɗum hannde yaa ko aranaloon ci man fii démb yaa ko daganal tey fii ci man mi ñaagima maa ngi lay ñaan ya rokku men geñgol moƴƴol yàlla na nga nu may jurel yu rafet jaboot yu rafet yu baax reenoɓe alqur'ana nee na ñi nga xam ne ñuy wattu alquran karim wonoɓe julɓe moƴƴuɓe ñi nga xam ne ñu war a nekk jullit yu baax nga may ni ko rewoɓe Allah jokkoɓe en ñi jaam yàlla bu baax ñuy jokk mbokk bu baax nafooɓe naftorteɓe ñi nga xam ne dañoo njëriñ te dañ leen jëriñoo kala ko duwi ñande hen lépp lu muy ñaan yàlla keroog malaikaji na mbiya amin malayka yi ñu naan amin so amin maɓɓe hawre amin malaikaji mais seen amin bi bo dadi ba ak amin malaaka yi Allah rokka yàlla may leen ko so tawi o heeɓi dow leeso makko so fekkee dem na ba ci kaw lalam yaado Allah sallallahu alih w sallam o wi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defa ne إذا قعد الرجل بين شعبي المرأة فليقل بسم الله الرحمن الرحيم اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا o wi so tawi gorko jooɗima e hakkunde joogli ɗiɗi debbo nee na ba demee ba nga xam ne nag ku góor kii toog na léegi diggante ndaw si daal diggante ñaari tànkam ni yo wi na wax foofu bismillahi arrahmani arrahim allahumma ya an kalifa allahumma yow suma sanga bi jannibna cheytane ya woɗɗitinmin cheytane nanga ma soril ak seytane soril ñu ak seytaan
وجنب الشيطان ما رزقتنا يا ولد شيطان كلا كون غارتيكين nanga sirgul seyɗan lépp looma wartaka siisima diganta kii ɗum ko timbinore nelaɗo Allah sallallahu nene lii yonte Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko digal ni yo mi def enen ken sunniyankoɓe ñun waa sunna wani ken sunniyankoɓe nene ñun waa sunna wani ken julɓe ñun jullit lañu en gana tubakoɓe duñu tubaab waay enen tubakoɓe bonnani en ñun tubaab yi yakkal nanu jiwa jama nga jot ci jàkka ba garta juulaji toon gueeƴe nga julli foofu gee ta a wasifa fekkaat nga def foofu wasifa garta fata galle ma nga ñëw nga jublu sa kër saya to suudu ma to nga dem ci sa néeg tawa joom suudu ma nan ɗo hakkude galle nga fekk sa jabar mu ngi ci digg kër gi wima aha sukaɓe nan toon de mu ne funa yaa nga foofu ci neebe de holi ɗum waaw nee na loolu mooy lan o yi biye debbo mu ne sa doom bu jigéen sagata gorko nani o ondi toon e benn waxambaane mu ngi jóge ci dikk bi mu ngi nekk ak moom ci biir néeg bi tan baba waklito ɗon rek papa ma dal di walbateeku mu ne dugg walbateeku rek o ƴeewoya giji ko o yewtoya to mu dem beneen wala mam waxtaane foofu ma o yaakino walla mu doxante tuuti ba lii gën lay mor on mbaɗo nena mor boobu papa mor Allah gonni da gis leen loolu ɗum fof ko aada tubakoɓe nena ni yëpp aada tubaab yi la ko holkoɓe mbiɓe mbi on woni ko yidde mo nena lan lañu wax dañu ne kooku de bu gis ndaw si woni ko yidde mo nena léegi dafa ñëw pour bugg a ndaw si ɗum waɗi ɓe ɗacci ɓe jewtita nena moo tax ñu bay ñuy waxtaan ñoom ñaar ɗum ko aada tuuba nena lii aada tubaab la l'islam jaɓata l'islam du nangu lii mokk na harmi e diine araam na ci biir diine l'islam bila oɗo ko ƴamɓe tan rewi ɗo ne salmina ceerno jokku ko kalami ɗo eyi eɗo ɗum na harmi nena loolu araam na nena araam na juulɗo nena jullit fotani wadde ko harmi tawi koye gandal mum warul def lu araam ci kaw xam-xamam fotani jabde ɗum warul nangu loolu ɓen gueɗe ma pirten ɗum nena yooyu jëf daal fokk ñu dindi leen ba mu set wecc so tawi suka gorko o na yiɗimo yo rewoyto halifaɓe makko so fekkee waxambaane googu buggan sa doom bu jigéen na jaari ci ay sangam ci xalifam way juram ɓen ngara e ma ñooñu ñëw ci yow kaal donc rewi Allah jokki en ngeen waxtaan loo xam ne le kappana yàlla defar na